Jam Geno Waali fini weeti e men. Ñande njeslaare 7 siilo 2026. Ina hawri e 17 mawnum yaawa 1447 fergo. Konnguɗi daɓɓi. Fedde fotaani. Ina rewnee heen baawal yerondiraani. Firti ko wonaa yeƴƴuɓe fof pota mbaawka, walla ganndal, walla dañal, walla nii geɗe goɗɗe. Yimɓe ina pota duuɓi taw potaani barke. Fulfulde. Ngam uguye seefa ma dollar, ɓiɓɓe fulɓe mbelsindiima ɓamtaare Pulaar. Yonnooɓe wiyeede ɗowɓe doggol hirooɓe, laatiiɓe hannde pergitte laabi ɓamtaare. Codorgol men ko janngude binndi, winndude ɗemɗe men, anndude hanki, heblonoo janngo yuɓɓina hannde men. Miin ko mi culmiiɗo laataade genndukol, mi tunnoo tinndi e daaringol leñol. Mi aboo toccoode, mi witta ko tiɗɗinoo haa yiyee, mi annda ko ngonmi, mi anndude iwmi, mi heftinee. Ko mi benndorɗo, ko ɗum tagi mbeɗa heñoo, ko mi paljunooɗo e maayo majjere mbeɗa yinoo, haa feeñini kam poowe peewal e laabi ɓural. Mi fiyat jaaynde, mi jimtina jaɓɓe faade e selkisal. Ko mi benndorɗo, ko ɗum tagi mbeɗa heñoo, ko kaŋŋe e kaaƴe tiifondiri mbeɗa yeñoo. Ko mi purtuɗo junngo ngam yiɗde jokkondirde e kala giɗam. Giɗam woni pelliɗo daranaade ɓamtaare ɗemngal am. Sakke, baylo, labbo, maabo e cubballo, gumbalo, tooroodo, bammbaaɗo, ceɗɗo e gawlo. Kala ɓii mbiimi ɗo tolni, yo forto fellita ara ene ngembi. Ko e giɗo beemɗo e gaño bonɗo mbaddeten, jiiduɓe añɓe sertuɓe yiɗde sawndiiɓe en. Ko e yolnde ñanngunde njiimmi ngannden lumbiɗen. Kono wufdu muñal kam e ƴellitaare wuftata tan ko ɓural. Mi laatoto soyre, mi wutta e foyre haa waɗa oyre. Mi janngat binndi, mi winndat konngi haa waɗa jowre. Ko e yolnde ñanngunde njiimmi ngannden lumbiɗen. Kono ko ittude nde wolde settinta darjina poolgu men. Ko en kaŋŋe dimo mo juutɗe jamaano mbatti jako. Bagi daneejo mo majjere e yeebaare mbatti bako. Pokoɗen laaɓa, coccen jalba, keɓten mbaadi men. Njeyeɗen e leƴƴi ɓurɗi ƴellitaade e yonta men. Mi wallitto golle feere e binndi, wurtinde cifti tinndi e daari. Wonaa yo mi annde tagata mi winndude, ko kiram tan e pellital e yiɗde jinngude. Ma mi ito mawɓe, mi hettoo haala annduɓe, ma mi jokkondir wuurɓe e yontaaji ɓennuɗi. Ko e Pulaar laaɓɗo mbinndumi, mi aanaani saka mbeɗa jiggoyoo. Wonaa wastaade, mi wasiyoto yimɓe ɓe so ene ɓulnoyoo, yo cuftu alkule Pulaar laaɓɗe, ɗe ngam mumen tagi eɗen canjiyoo. Si Umar gorko mo Donna, yurmeende Geno yo won e makko, sawto ko Aissata Ndiaye, debbo mo Sinthiou Jam Jooro. Duɗal Pulaar Murtuɗo Diop, yo jam ñallu, ñallen e nder heen.